bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewiya ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka komentar ada ay, ada segera. Madinah tu, keluarga Madinah tu. Omalah, tu mau decala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare men dañi huccide e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama e juurama bertama e juuɗe ñagama duwaw yoppa e Sénégal aduna foof ha oɗon boros wawa hollude en caggal no subaka foof banimon debbo Aissata Ndiaye no wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani ba debbo pullo a salminama a salmitama e subaki he aɗa namde no mbaɗɗa e ndiyam Dakar mbara leppani hanki e kota hanki ndiyam Amadou Moussa tooɓi yaawi heewi machallah kadi juutani juutani kono Aissata ɓuri ɗumnade hen ko diral ɗi hanki heewi digali eyyi digali noon suusɓe ɗum ɓe kam kewani machallah ko yettere Allah tan eyyi bisimilla ɗum noon wadde ko noon tan wadde a salmitama ma faame tan famama mbiɗa sikki bandiraɓe ɓe paami suusɓe kewani mbiɗa sikki tan aɗa jeeya e suusɓe walla jeeɗa koye holluɓe min noon jettami ko Ndiaye Amadou Moussa mi haalantama holto jeeyami mbeɗa andi dal wonɓe ganda cuusa jiɗɗa ko Ndiaye dogata hulata i Ndiaye dogata d' accord non bisimilla sikki ala ko salmitadema e ñaganadema Allah moƴƴere e ko duyɗa ko kadi en mbiya allahumma amin salminde yeeɓiyankoɓe men wonɓe funnague hirnague rewo e worgo e nder leydi Sénégal hay caggal leydi kala ɓe gamata joguiɓe coftal kala subaka huccidde men Aissata gam humpitade saabu aɗa andi Aissata humpitade ɓuuri humpede saabu sa humpitima déjà ne wayno andi foof wadde kamɓene kadi aussi aɓe daari gam yidde humpitade no kismasi wiyata ni gam fadde konu matinal walla konu piindi walla konu holno wi ɗum ni konu information de ko noon ɗum noon wadde kanko ismasi subaka eɗen calminama no fewi kismasi en calminima no fewi en calmini galle o guila France ha toon to Hammadi Hunare sikki ala ko wiide bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata hande ha hande de jandeji meɗen gaari ko e fandu almudo manam tan moni kala ɗo tolni ko ɗon tigui turiri hoore gam habude ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe jayde le soleil uddita damal nden ɗon jaydi wi ko ɓamtugol tournée économique jilluji faggudu ɗi hoorejo Macky Sall wonanno e wadde e kala saaha e nder leydi meɗen Sénégal eɗen ciftor noon dartinno ɗum ko ɗo boros Covid 19 jayde holiti wonde ko Macky Sall de ma ɓamtu ngun jillu kono ɓamtirta ko toon to Sine Saloum yidde wiide noon ngun jillu ko 19 ha nogas lewru septembre ndu no gonɗen maw ya toon to diwan mbo Fatick Kaffrine e Kaolack
ngal natal non ngal jiden ko jilul makko batindide mbo wanno ton to diwan Casamance nokko ni wiye Bunkiline dum don non ina wona hande hitande timmude kono dum ina tawe hen ton to leydi Côte d'Ivoire candidature mo ganda ko Alassane Ouattara yaari kona Berger jabama tawi jabandibe non ko tambibe gede hono ko fate bangi ha joni sumgoji di kono mo ganda ko Guillaume Soro e Laurent Gbagbo kanyum kamo sa hande riwtama tindadi e sumgoji mabbe paadi erde e sata Dakar Times Squad nden don jayde ari ko e losko walla mbin witto mo ganda ngudo gomu witengu OCDE wadi dum tigi tay non ben jiya ko e cabinet Gallup ben cabinet Gallup japodon yidde wittan non ko etade jewde bibileri Sénégal na bewdo sa hande holto tolni e laamu leydi ndi ha tengte horejo Macky Sall tagal non de be baddi ha joni beto mabbe be bet dum non ko bibileri Sénégal na mo be kibi namdade be koliti wonde non ko tolni e capande jettego Sénégal naaje mo namdida holiti wonde de o sa hande ko yonaka kono kadi ne wayna ha joni weltaki e laamu Macky Sall wongo do yo sa capande joy wodbe nder temdere halda be den koliti wonde ko ha hande leydi men Sénégal ina hedda ina heddido ko wite hono corruption woni mbuñaari be ganda non ko capande tato e nder temdere jettabe walla yiwtabe koliti wonde de ha joni ko gouvernement o no woni ni liggorade woni ko yonan dum woni ko do étude mo ganda jiya koy cabinet Gallup ba yini e nder de jande witende Dakar Times L'Observateur ko dawri hande nden don ari e dawrugol ha hande etade gonno etade yide gonnodo hen horejo leydi Sénégal dum don non ko ngam jewde holno woni e wurdude odo sa hande ha tingte odo boros gonado Covid-19 on woni maître Abdoulaye Wade be koliti wonde de o sa hande ko horejo mo ganda o ina jonci hore mudum be koliti wonde non kanko men do wonde horejo leydi ndi o mona tigi e galle makko tonto corniche kono dum ko non be o foti goldirde be kanyimen ina tawi tonto fan résidence dum don non ko ngam tigi ha joni etade wadde confiné manam rentade jilluji kewdi sabi non hay goto hande arata mo jillu kanko maître Abdoulaye Wade goddum ko tawete hen ina wayno ko kurhuli mawdi Aissata sababu de andude yimbe be no mbayidde ciakiri kame kosam ha tengte sosobe Coulibaly nabbe yidde witande ko won kurhuli mawdi kala hen be koliti wonande kay yarobe dam kosam ko ganda ko wite ko kosam yare ngonga no won hen biyata walla kosam kadam dam ganda en yeye e nokkuji be koliti wonde de won kurhuli mawdi jiya hen sabu kala kutorto dum ina wawi hebde ko wite ko hono cancer no wiri non goto be ganda be kanyumen ko fanyankobe to bangi on don fannu dum ne foti ummanede jayde las rewi hen nden don jayde kanyum ne article ko yewti ko hande e gide inondation ina tal mo ganda ko debbo dumtido ina juwi ha hebe koppe dam don ndiyam e nder galle ngam yidde wi tan hande ko cadele mawde woni tan e nder banlieue Dakar was nder leydi ndi kala kubal kono tan de ko jayde subi halde hande no wayno ko pelbondire kewde teska e jilluji be ganda be ko opposant ji wadobe kala saha e nder nokkuji be koliti wonde non ko inondation de kanyum hande o yoli be ganda ko lundibe leydi men Sénégal goddum ko tawete hen ne wayno ko lundido goto Ousmane Sonko yehi tonto Ziguinchor ko ton de hollitu wonde nogase go milliard de laamu ngu o wadi tonto Ziguinchor ngam habari ndu don yo layru ene wayno tan ko milliard uji joyi woni tigi ko wada hen ko heddi ko fof hay goto anda to nati o sa goddum ko tawete hen ko do musée walla bien ndedo inde witende eco musée tay non ko fulbe badante dum tonto Agnam e ballal tabital pulago be koliti wonde non on projet de horejo Macky Sall bayini dum walla bien ha joni o go yamiri yo golle de puddo tawi non arno ha joni hokkude mo den wedde mo den golle hanki tonto galle lamorgo go ko Farba Ngom wondude ganda kam ardi hono AGETIP woni tambibe kala ko fati bangi golle kam gartam leydi ndi on don non wadete ko tonto Agnam goddo tay non ko preji kewde woni ko tonga ngam maadi on don eco musée woni tay halte hen ko tarikh fulbe e wiide jayde witende las quotidien jayde libération ko addi nden don e subaka hande o ari koye alhaali oɗo professeur mo ganduɗa ko professeur Eps mo ganduɗa kay ko toon to Mbour tigi o jangguinannoɓe ko liti wonde noon ko kanko de woni kala e saaha hono leldotode sukaɓe tokosɓe jafoɗon e konnguri waɗa ɗum gueɗe countride kanko noon wiyete ko Siré Sall oɗo saaha hande noon o rewidama ha o jagga o mona e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe leydi men Sénégal kono kadi kanko e gérant on ɗon auberge mo luɓotono joomum cuuɗi kala e saaha omo waɗi hen gueɗe makko countride ɓe ko liti wonde noon o funti
gontirta ben don élève makko ko kuddumen kopreje kono kadi kala e saha o wiebe mabe keb note moƴƴo e fannu on don kono dum ko non won sukabe ganda be ko be hebi waduden gede kantridi en goto ko duubi 14 goddo ko duubi 15 monema be kala suuti ko ngudi e den de jandi witende e libération vox populi den don hande arti ko e dewle de ganda de ko dewle e hono fina tawa tay non ko to bangi sererabe de holiti wonde non ko rewbe ganda be tay ko resabe ina murna ko rewbe ganda be hande ina kay despekta manam ina gitna hurum no fewi kontandi heddi be ganda be kebani wadde dum manam no jombajo hono fulbe andirani kala mo wada ko dum de jom jaggirte ko wona debbo timmudo e der gol don leñol bitengol serer ndut so tawi kay en kutrima ko yuti ko e dedo helmere be kolti wonde non ko wuro ganda go wite ko gambul singa ko nokku non mo ganda ene tawe hen rewbe dido e fannuji didi cetudi woni ko jande fini dayodo sa hande kono tan de yimbe hewbe jonnani on don fannu be kolti wonde non ko nouvelle génération tigi wawi yaltindebe e odo calvaire manam e de mesde ganda kala saha won e rewbe ne kebe dum e on don nokku bitedo hono gambul singa jayde stade ko dawri hande den don guddirten robine men jayde yodo subak hande nde ari koy coggu e jeegu fettobe leydi meden Sénégal be ganda hande ina ngoni tigi e mijoji kambe hakkillaji daridi ina mabe Kalidou Koulibaly Ismaïla Sarr Mbaynya e Keita Baldé Diawo yidde wiide non ko yimbe be ganda be ina poti ummade équipe uji munen pour den ko Kalidou Koulibaly mo ganduda ultimatum woni tan happumo Manchester City hokkunobe o gasi tigi walla gasarti ko handañ e sappo e joyi lewru ndudo kono dum ko non so tawi happo gasi o saha Manchester City ina eto rumtade mo kanko mo ganda ko Kalidou Koulibaly be kay o saha hande jema bitedo Jimenez Ismaïla Sarr non kanyum ne kadi holitama mbele jograni yaade to Liverpool e lewru janvier hitande fande 2021 Mbaynya kanyum odo saha hande de hay goto anda holko woni jang mom no jande wiri Keita Baldé non kanyum ne kadi hande ina fadi ofruji kedi kono ha do so taw yide jango mudum jido jango mum odo sa hande ko Abdoulaye Diallo gardien du but kanyum de o sa hande tawate tonto Nottingham Forest ko championship tonto Angleterre woni ko jande fini dayo do sa hande goddo gandudo jango mudum ko Edouard Mendy gardien du but Sénégal najo signini contrat mudum walla bien tigi tonto Chelsea be koliti wonde non kanko woni meilleur gardien wonande mo ganda ko Kepa gardien titulaire mbo Chelsea dum non holitama kanko de jogoro wonde numéro 1 e wiide jayde stade e odo subaka hande non tigi Amadou ko stade uddata damal payane e bore wonde woni bangal fait divers meden Amadou ay joni haali e bangal vox populi aadaji ganduda hande nana bura majjude e der leydi meden Sénégal hande non ne heewi ko kewata ko ganda aadaji majjudi ko hen jeya sabu neddo so andi aadamu ma wod ko ganda ma anyan dum hore mudum kono so tawi won ko ganda majji tan ma won ko ganda dal ma manku ko heewite dum jewtinda hande ay tonto diwan mo Mbour yete odo professeur mo ganda ko janannodo e sukabe ganda ko kanyum men janginta ko hen min garata hande e bangal fait divers meden wiyete ko Siré Sall kanko non ko professeur EPS wala bien sport sukabe non mato tan kanko ni heewbe ganda duubi sappo e didi sappo e nay ha sappo e joyi be ganduda yete o mo yanano e dow mumen jon non dadi be pawi mo juude ha tan amone juude lawala mo kanko e mo ganda lubanno mo suudu ne woni gérant wo mo ganda kanyum jogino auberge mo nawanno sukabe kambe fo be pawa mo juude odo saha sabone anda amudu mineur wondo fawa leydi ndi hayso ari addi tottima hoore mudum so tay an hecci dum ko an rentoto sabo don consentement ala hen gonga ay sato ko hunde ganduda nde ne teska mi sikini meden haalde ko wayni gasata woni rawani en kalin tobbere wande ni hen hakkundi jangowo e janginowo holko foti wonde don déjà foti wonde don ko respect sababu o janginoma kanyum burma gandal an kanyum heccuma to bangi duube e gede baade non an jangowo aussi gonda ko e dabbure gandal wonko fotani lombade hakkude ma e makko kono hande e lembiya dum don iwi e duubi sappo e joyi benude caggal donc etden famde exactement holko jibinta dedo cadele hakkunde o ganduda ko janginowo e jangowo so tawi relation woni hakkunde jangowo e janginowo teddungal wonta don gandal hebota ko don sabu moni fof yawata goddon so tawi won hurum gondo hakkunde ma neddo so hurumo iwi déjà wonno jaggirtamo woni yitende dardatamo ala ko way nandude hoore mande ko dum woni hande ko yiya
e nokkuji kewɗi hasino tawi woni heddiɓe e hokkude on ɗon huurum kono hannde so tawi yiyama kaldigal to banggue téléphone WhatsApp gueɗe waɗi noon hakkude professeur e mo ganduɗa ko kañum jangguinta aysata teddugal wawa wonde ɗon te kasi ɗum ɗon juuti goɗɗum majjoto hen ko wiyete relation mo ganduɗa ko yiɗodirɓe walla gueɗe mbaɗi noon saabu neɗɗo ko neɗɗo tan gorko ko gorko debbo ko debbo wonko juutata hakkude monon to banggue kaldigal sa renaki tan wodat ko jolɗi on donc ɗum ɗon woni ko fonno mur ponnoɗo wonde ɗon o ko on hannde heela c'est à dire barrage ponnoɗo wonde hakkude janggowo e jangguinowo ko on iwi sukaɓe ganduɗa ɓe ko duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati sappo e nayyi sappo e joyyi ina jogdo relation hakku munen e jangguinoɓe munen ko hunde ganduɗa nde hannde ina hulɓini école leydi Sénégal ina tawe noon e nder diidol ngol foof hannde kono noon ko caɗele mawɗe heewi woftude woni comme no genre ni so tawi hawre mo joomum wona kilifaɗa ha tengte on ɗon mawɗo mo rentaki hulani dewɗo beele fittano muɗum ene ɗum woni ko jibinta ɗeɗo caɗele hannde o kanko Siré Sall omo risque ko ganduɗa ko hunde mawde wonande e juuɗe laamu leydi Sénégal noon tigui Amadou saaha noon wona e cukalel gotel o ƴettanno ko kalis walla notuji o wiya ko ɗum o hokkata sukaɓe kono noon Amadou won banggal ganduɗa hande ko banggal professeur aji no mbiruɗa joni ni saabu neɗɗo hakkude mum e élève muɗum ne foti dañde ɗo ganduɗa ko ɗon haɗanta ɗum kono kadi surtout sukaɓe ganduɗa ko an hecci ɗumen hayso tawi hande ko hecciri ɗumen heewani saabu hande ine anda wonoɓe professeur ɓe ko sukaɓe gonata kono cukalel gandamo dañi ko 12 ans dañi 13 ans 14 15 duuɓi sappo e joyyi neɗɗo ine foti wodde ko añani hoore mum kono kadi ko añanta ɓesgu muɗum saabu koko ganduɗa sakisi ha naati hen wonta iwde e ɓandu ma wonta iwde e nguru ma ɓuftade ittata ɗum Amadou koko ganduɗa layat ha nde dañoyɗa sukaɓe fo layat saabu goto fo ma haalno ɗum ɓiyum goto fo ma haalno ɗum tanum Amadou koko ganduɗa layat ko bone mo ganduɗa ummata ko ɗo wadde noon kamɓe professeur uji tawde kamɓe kecci sukaɓe yoɓe gandu ɓeɗo ko sukaɓe tan tolni koko ganduɗa koye banggal phase adolescence phase mo ganduɗa ko phase mettuɗo hay yummum cukalel nguel musat pour waɗa serne mana nanga cukalel nguel e juuɗe muɗum saka noon professeur hotoɓe ƴeew tan yidde sukaɓe kono yoɓe ƴeew kamɓe koye mabɓe intérêt mabɓe intérêt école mabɓe intérêt avenir mabɓe kono kadi Amadou e intérêt cukalel ganduɗa nani école ene jangga aysata jangguinowo holko firti jangguinowo firti ko nehowo donc noon sa woni jangguinowo gonta ko nehowo surtout ɗum firtuno en tout cas no mbinɗen nani hayso tawi wonto heddi hannde kala nokku mo jaaɗa ma taw hon ɗeɗo caɗele ina toon donc noon jangguinowo firti ko nehowo nedi ndini koko jangguintama ko c'est vrai lowdemo gandal ngal kono kadi needomo holno wurdata e nder hakkude makko e bandiko ken hakkude makko e yimɓe ɗum ɗon noon mbiɗa sikki ndiɗo nedi kam ndi professeur Siré Sall nehi ɓeɗo wona ni neɗɗo foti neede jangguinoɓe ɗum wona ni neɗɗo foti neede aussi ɓe manam ɓe jangguinta jiɗɗen wiide wadde so tawi jangguinowo notinoma inde muɗum comme non nden ni poɗɗa wonde ko jinnaɗo mum guel ɗon cukalel lowa makko gandal lowa makko needi o wawa hormade janggo o wawa kadi aussi maade ko wiyete avenir makko janggo noon tigui Amadou ɗo min kadata e roɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗen noon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiata e ballal Amadou Touré